jamala ñalla mon bandiraɓe ɓe funnague hirnague rewe worgo jamala ñalle mon Europe Amérique Asie Australie Moyen Orient Afrique centrale Abdoulaye sa toon to dawlaji denduɗi jamala ñalle mon dimage e ñeñagu jamala ñalle mon jinnaɓe ɓiɓɓe bandiraɓe suddiɓe isiraɓe jamala ñalle mon helfaɓe din helfaɓe adama jamala ñalle mon mbimi e wimi e wimami bandiraɓe hettotoɓen e jogle aduna en funnagueji e hirnagueji en calmini en juurima en calmini halfaɓe men diine halfaɓe aada seereɓe men en calmini gendiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe wittiyankoɓe dartiyankoɓe dartoɓe famnoɓe yimɓe gueɗe no jaruno ko wayno aadaji ko nandi hen nde tawno dillere ko gueɗe ciftinoji yimɓe e gurdam mumen e sagande jaam mumen heeɓa holko woni tarik e holko tarik ɗabɓi e holko waɗi eɗen nangto e tarik tarik ko hunde wannode ko ɓooyi tawa dartiyanke ko darto pamno yimɓe gueɗe no jaruno ko wayno aadaji e ko nandi hen ko weltare mawde arden hannde e oɗo kikide tawa eɗen goni en direct Dakar ɗo e wuuro lamorgo Sénégal eɗen garde e Pindi TV télé ketteteɗo funnagueji e hirnagueji en calmini directeur général Abou Samba Diop e Harouna Moussa Dia e Dawda Dia e dendagal bandiraɓe hettotoɓe en to Pindi TV ko weltare hannde arden ɗo e oɗo galle arden ɗo e oɗo ñalawma arden ɗo e oɗo mo kuccodirɗen walla mo jogorɗen huccodirde ene haalda e fuutankoɓe debbo pullo laaɓɗo labaɗo labtuɗo ganndo moƴƴo jannguɗo jiiliɗo jambaro ɗum foof ene tawe e oɗo debbo momin koccodiri hannde yidde haaldude mum hol kañum e hol enen e holko wawata mbawa sifade mum pour wawa heddade janggo nde wonno leñol so ala galo ala ganndo ala jontaɗo ngol leñol mayat omo jeeya e alɗuɓe men omo jeeya e anduɓe men omo jeeya e yontaɓe men omo jeeya e susɓe men mo ganduɗa kadi mettani wadde présenté gandaɗo funnagueji e hirnagueji ko hande o sakkiti wiide omo hollire walla omo haalde gasa noon wadde kono hatta ko wanno ko wona haale ma winde inde gurdam makko janggo so jeyaka wota Allah yawmi en calmini dendagal bandiraɓe hettoɓen e oɗo saaha ko weltare mawde artude en ɗo huccodirde e oɗo debbo labaɗo labtuɗo mo ganduɗa e gurdam mum waɗi ɗum pour Sénégal waɗi ɗum pour Afrique waɗi ɗum pour monde waɗi ɗum pour haal pularen kadi wele haalde haala ko monanami nan kay aɓe gandodiri kono mi nanata kam yo ɓoyri ara haaltu ko haalno e ko haalata e oɗo ko wona goom on ñalawma arata nde wonno haala foof ne waɗi seede haala foof ene waɗi tawaɓe haala fof ne waɗi tawtoraɓe en calmini dendagal bandiraɓe hettoɓen e oɗo saaha sikka ala wona majjere awdi lamɗi ko dalilu coñal moƴƴal so dundu fuɗe ɓerde ko ɗemgal fertito ɗum ɗelwat ɓerde ko haaltidde yidde ko diidol so diide ma ɓerde ɗum heɓata saka momta eɗen gonde pour le bele heeɓe galñawase woni Amnara Ba mo ganduɗa ko kañum waɗanten en cadré e nder jewte meɗen pulariyankoje wa jofte meɗen pinal e gandal émission men pinal gandal noon hande ari ɗo e Liberté 6 ari e mawnen nene men sehil men jaadiɗo men wuuro e ladde denodirɗo men enɗam ɗo hande koto galle makko ɗo gonɗen abbade mo ngam o haalda e fuutankoɓe seeɗa ngam kolliren mo seeɗa wawa heddade aroɓe janggo ɓe so jettima mbawi andude oɗo holkanko o meeɗi wodde holno woldirno wasa hadde men tan ɗum woni oɗo kikiɗe e labaɗo labtuɗo ɗum noon ko joni ganden hol on ko madame Batouli Kane Niang ex ambassadeur à Guinée à Brazzaville nene men mo gurduɗen gurɗo e fuutankoɓe baɗɗo golle labaɗe labtude ɓe ganduɗa hayso seeɗa ma en gara joni par ce que o maayo en mbawa gaynude ko kanko de hande garɗen salminde e juurade e namnodirde e makko par ce que mboɗa andi kadi fuutankoɓe hewɓe mbayri yiidemo mbayrinandemo nde wonno ɗo woni ɗo o ala temps o weeɓani hebde o weeɓani yiide kono alay saago o yaltine o huccodira e leñol ngol o salmodira e mumen kadi nanoɓe jiyamo ɓe gandano ɓe gandamo anduɓe ɓene gandimo ɓen beeli haaldude ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe toɓen e oɗo saaha gonɗen ɗo hande ɗo koɗo galle makko ɗo eɗen goni en direct e Pindi TV
tele ketteteɗo funningueji e hirnangueji en calmini en juurima en ñaguima duwaw ɗum noon jaccoɗen o nelda en salminago arɓe mbi salminago adi haala kono ko haala wattinto ɗum noon madame nene mawniraɗo sehil ambassadeur banggue o bang sénégal e caggal sénégal afrique e monde calmodira e bandiraɓe salminago adi haala onoon bardiɗo kañam min calminima min juurimama min calmitima ceerno Mbayri a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere en mbi auzu billahi min acheytani rajim bismillahi allazi la yaduru ma ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim auzu bi kalimati llahi tamati min kulli sheytanin wa hamatin wa min kulli haynin lamatin caggal yettude Allah subhanahu wa taala e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yettude jibinaɓe men min calmini kala mbiyowo mbimi e wimi e wimami min calmini kala ɓiɗɗo sénégal gonɗo e nder dowlo sénégal e gonɗo caggal leydi sénégal manam diaspora men min calmini hilifaɓe dine men e hilifaɓe aadaji men min calmini enɗam men ɗo wawi wonde no mbawi wonirde foof yo jaam Allah e kisal wone mumen wone men wone ɓesguji ɗi foof wone julɗo kala dewo walla jokko enɗam ko ɗon naniri noppi moon kuccite aya o hablirde Pindi TV o yesso oɗon gowi yiide ɗum banggue o bang taw wona hande ko weltare mawde Batul Kagnan hol an to jeeɗa min mbiyetemi ko Batoura jettetemi ko Kane jeeyami ko Thiangay Ali Maram Thiew Boli Diawdi wello ndiyam moƴƴo ngari jogoɓe ndeyami ko Fouta Toro arrondissement Thile Boubacara département de Podor eyyi ko min ko ɗo e Sénégal ɗo jibinami ɗo mawnumi ɗo janggumi ko ɗo gollumi eyyi ko voilà min woni ancien ambassadeur Sénégal Guinée ɗumimi Guinée jami Congo mais haade ɗum min wonno directrice de l' institut formation portuaire Dakar donc manam école jangguinowo ko fate kala ko fate port uji e ko min joguino direction o haadam nomede ambassadeur ko an joguino ɗon direction ɗo e nder leydi sénégal ɗo e nder leydi sénégal après nomeneɗa ambassadeur Guinée ɗon hamin jiiɗi andude holko ittuma ɗon ɗo port ɗo holno jaaruɗa Guinée eyyi aɗa andi neɗɗo yahat tan koye hoddire Allah nannimi hen seeɗa mbeɗa wawi wiide en banggue seeɗa ko politique par ce que nde Djibo Ka waɗi créé parti renouveau joom gallam ko hen wonno e nder renouveau no dilla hen woni coordonnateur an woni mawɗo cadre uji renouveau Djibo noon gandodiral amen ari ko comme secrétaire général syndicat gonnoon min wonno secrétaire général syndicat port minen kaɓoto noon pour hujjaji rewɓe poto e worɓe e nder liggue nokkuji liggorɗe ɗe par ce que nden gorko e debbo en mbawi jiidude ligguey poto même grade gone poto diplôme aji poto foof mais so jobdi ndi ari gorko ɓurat hewde jobdi e debbo o min mbi ɓayri noon ko gandal foti liggueyaji poti poste uji ko gooti minen kaɓe pour beel mamin dañ droit ji worɓeɓe dañƴi e nder liggueyaji ke nder on ɗon cadre jami jiidirmi e Djibo Ka nden woni député pour député ji ɗi gotana min loi sur l' autorité parentale e mbiyata mo ganduɗa o en rokka debbo dañde gueɗal e nder e ɓesgu mum daña gueɗal e liggorgal mum par ce que nden hayso a woni liggotoɗo an aɗa woni debbo aɗa woni nder entreprise ɗo gonnomi ɗo port de Dakar gorko portuaire no wawi joom suudu mum safri no ñawi no wawi ɗum safrude so ɓesgu mum ñawi no wawi ɗum safrude kono min debbo so joom gallam ñami wawa ɗum safrude so ɓiyam ñawi port safrata ɗum te nden ko port jogui yimɓe foof à 90%. min mbi noon wonde debbo fotani hadde neɗɗo dañde droit jami jiidirmi e Djibo Ka kalanmi ɗum pour député ji renouveau mbawa wotande yimɓe loi on ɗon sur l' autorité parentale o heptinimi noon e nder jiigol ngol ɗon o wi o yiiɗi mi waɗa politique gantinmomi mbimomi o saaha mi wawa wadde politique par ce que déjà koye avion ngaji tan kodmi komi syndicaliste comme présidente association femme d' Afrique et de la diaspora
mi jooɗaki so wi on wadde hen politique mi nattat waɗede dewgalam mi natta waɗede ɓesgam te debbo neɗɗo aussi wona rokkataki fof ƴefta fof joni noon o rewi hen hawo safti calima ha Allah waɗi congrès renouveau en waɗa Djibo waɗimi invité wi yom armi tawtore kam congrès o no garmi nde noon waddeɓe soutenir manam walliddeɓe tan e keewal e walliddeɓe kadi e soutien Djibo noon waɗi wimi ko min waɗata présidé congrès o wonma surprise waɗimi surprise o wi min min waɗata présidé congrès o donc c'était la première fois debbo waɗa présidé congrès e nder Sénégal bon mbaɗimi présidé congrès o forsi o nannima e nder instance uji parti o foof manam direction parti mo gonɗuɗa hayso ko yimɓe joyi foti rendude joyi ɓe hen jeyten o nannima e nder direction parti o gonimi e nder direction parti o gondumi hen e joom gallam e woɗɗo ha Allah waɗi président Ben Ali Tunisie waɗimi invité pour conférence mbo fonno wadde Tunis Allah waɗi noon ɗo conférence o arata nde taw Djibo no woni ministre Djibo dañani yaade wi min yomi yah mi waɗa conférence o à sa place jami toon noon conférence o no mbaɗmi nde kalmi nde ha gaynumi rewɓe arɓe ɓe fof jalti mbi dal en jiiɗi président mumen waɗami décoré médaille femme Tunisie manam rewɓe ɓurɓe harlidde e nder domaine aji mumen e nder Tunisie eɓe jiiɗi mi waɗe décoré on médaille eɓe jiiɗi kadi so cérémonie officielle décoration on waɗa taw ko min watte invité d'honneur cérémonie officielle décoration o machallah président wi jaaɓi en mbimo kono noon no heddi min jiiɗi ko mbaɗa à notre disposition avion spécial o waɗa visité Tunisie président totti min avion min mbaɗi visité he ɗum ɗon noon président Ablaye Wade nani haalam président Ben Ali noddimo hilifaɓe mawɓe wonnoɓe toon noddimo mbaɗimo félicité o min mbaɗiri toon mo félicité mi anda ɗum e mbimo on ko Djibo ka neldi ɗum ɗo on noddi Djibo noon o yimbo nelduɗa o Tunisie mbiɗa sohli ɗum pour yo ar o mi waɗa ɗum he diplomatie par ce que haalde nanane weeɓani so tawi neɗɗo kaalo tan aduna fof jaɓa ko haali ko fo ɗi kelle ɗo dañi hannde o succès dañaɗo hannde Sénégal dañi ɗum e inde makko o somo waɗi ɗum ambassadeur ma wawa yoltude hijaji Sénégal noon ɗum ɗon ardi Djibo gartumi Djibo wimi président Wade wiya gar notoɗa ɗum jaami président Wade wimi komi jiɗɗo waddema ambassadeur donc min jewtidi finalement Allah waɗi noon ardi jaami Guinée eyyi bandiraɓe etotoɓe ne oɗo saaha ko onon naniri noppi moon madame est ce que nden debbo haɗoɓe haal pulaar en sa naata ɗin affaire uji aɗa liggo ɗum est ce que on jeyata won ko mbiyata ɗon walla oɗon ñiŋe walla ne wiye bon pourquoi debbo no waɗa ɗum taw ko enen haal pulaar en walla pourquoi debbo naata e ɗen gueɗe est ce que ɗum ma naf est ce que on ma moƴƴu walla ma naftu hunde est ce que on dañata ɗin probléme uji on saaha eyyi bon aɗa andi nden kam rewɓe ambassadeur en e nder haal pulaar en kewani so Allah par ce que hay min no gonmi nde ambassadeur nden rewɓe mbeɗa sikki wonnoɓe ambassadeur en fof so ndendi e Sénégal ko joyi gonno walla jeegom so heewi ha heewi ko jeegom eyyi aɗa andi noon neɗɗo mbo anda hunde kam anda tan eyyi wasata biyowo oɗo so wonnomama ambassadeur yahata caggal leydi woppuɗo joom galle mum kañum ya heeɓa ladde fotani wonde debbo foti joɗade e suudu mum wasata wiyoɓe kadi debbo wawa rondade gueɗe leydi taw ko an joɗanto directement président de la république par ce que ambassadeur kañum woni lomto président caggal leydi so way tan kon président de la république ƴettaɗo fawa caggal leydi en haale inde Sénégal en waɗa inde Sénégal ɗo joni hay so président ɗo haalino hunde koko welani leydi ko min noddete min watte convoqué ko min haaldete so président leydi jaami ndi sohli e président men ko min haalanta ko min wonata relais o so président am sohli toon hunde koye am rewata donc kala ko faate kala ko jokkidirat président ji ɗi ko jokkidirat gouvernement ji ɗi ɗum woni rôle ambassadeur en serti seeɗa noon e rôle consul kañum toppiti Sénégal naaɓe caggal leydi liggey ambassadeur ko yaade relation ngaji hakkude leyɗele hakkude chef d' état ji ɗi hakkude gouvernement ji ɗi hakkude institution ngaji ɗi wayno assemblée ji ɗi wayno conseil économique et social uji ɗi kala ko ganduɗa koko institution e leydi ndi ko ambassadeur woni relais mum kañum joɗani Sénégal caggal leydi kañum yahata hen kañum haalata hen te konngol mum kalɗo ambassadeur haali en wayno ko président de la république haali donc ko haali foof nawri président de la république waɗi engagé président waɗi engagé gouvernement Sénégal ɗum woni rôle ambassadeur rôle consul noon
so sénégal naaɓe ngoni e nokku dañi caɗele e consul o darano ɗumen kono min gonmi ɗum jaami nde Guinée ene jaami nde Congo fof tawno consul général alano ɗon comme ndendinde ɗiɗɗi fof darimi darde consul général darimi darde ambassadeur pour wawde wallude ɓesgu sénégal gongu caggal leydi d' accord nden pinal meɗen enen fulɓe fuurankoɓe so neɗɗo mbiya so neɗɗo janggi nawi ɗum école après nannete jeeyge debbo janggi école holno e nder famille ji he ñiŋoje holno ɓe jirataɓe walla holno ɓe jirano walla an holno jirataɓe ɗum peut être que ummiɓe ɓe ganduɗa ɓe que taw pinal nden kadi wonani fuuti jibna toon mawni peut être pinal ala e nguen pinal ngal ala kono min tawno Allah waɗi min kam jibnami ko ga e hirnami ko ga mawnumi bon jibnaɓam kadi ko dar ɗo pratiquement babam leeli ko Fouta kon duuɓi battili tan woni toon nenam wurani ɗum no fewi dar donc min mi wurani ko vraiment e nder Fouta no fewi komi juddu jeeri komi on di voilà eyyi merci beaucoup bandiraɓe fuurankoɓe Amnat Ba o woni madame Batouly Kane hadam yaade Guinée hadam yaltude Guinée kadi wiya Brazzaville salmodire bandiraɓe calmodira e madame ambassadeur oɗo woni Amnat Ba mo ganduɗa toujours waɗanta min encadré émission pinal e gandal mo jadanmi so mbaɗɗo ɗo lomtotoɗomi somi ala ɗo ɗum noon min gardi hannde wadde min mo présenté ɗo e nder galle he ɗo e nder émission he o salmotira e bandiraɓe o salmotira e ma bisimilla pullo eyi a jarama seydi Thioune en calmini bandiraɓe fof en beltima e hettotoɓe men kadi kala e saaha no goppi haajuji men e hammuji mumen ene jeeɓa en ñaganima kadi Allah moƴƴere hono bammen Abou Samba Diop en mbiga yo kisal Allah moƴƴere yo wonto woni en beltanima kadi machallah waɗi en kadi belamma waɗima en kadi belamma arde galle bisme tan machallah ko belamma nde garɗen nde gadɗen yiide ko dame ɗe uddita mbiyeɗen bisimilla men ganden ɗo ko pulago woni ɗo mi salminima nenam Seydi Kane Dendi mi wima kadi kisal Allah moƴƴere yo wonto gonɗa kadi mi salmini kadi bandiraɗo gorko woni Thioune hande somi welama somi wawi hunde ko Allah e makko mbiɗa weltonomo no fewi machallah e Thioune namtomi nenam tan ko kamɓe wonɓe ambassadeur uji ɓe aɓe daña probléme hen saaha caɗele e yimɓe men wonɓe toon ɓe eyyi aɗa andi caɗele kam wasata mboyri Thioune wonko wawi hen seedade par ce que Allah waɗi min gondi Brazzaville pratiquement duuɓi sappo donc mbo andi kam kalɗo ɓiɓɓe Sénégal naaɓe goni keewi ɗon surtout Foutankoɓe ɗi keewi ɗon ɗo keewi caɗele watta caɗele waɗat banggue kayitaji caɗele waɗat jomumen ganda droit ji men caɗele waɗat kadi jomumen won nedide neehi walla won neesumo neesi so jeehi nawi ɗum caggal leydi en wawi taw ɗum fewditta ko ɓitawoye ɓe ɗum ɗon fof ko caɗele kono ɗum ɗon fof e waade noon e min etima hen tan wadde encadré min kalan jomumen hono poti dardade hono poti wonirde hol kayitaji poti darde holɗo poti dillude ɗi gueɗe mbaɗe noon donc caɗele ɗen ɗon kam wasata saaji jomumen police tampin ɗumen walla gendarmerie tampin ɗumen walla ministére du commerce tampin ɗumen taw jomumen commerce aji walla ni taw fonctionnaire uji goɗɗi tan ɓayri jomumen janggani ganda ko heewi bon ko yomɓi ƴetti fof pawa e dow mumen ɗum fof ko caɗele ɗe ganduɗa ɗe ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ne guura ɗum so guuri ɗum noon alay saago daraniɗo leydi Sénégal ara ɓaɗo ɗumen par ce que neɗɗo so woni ladde yiyani yummo yiyani baba yiyani baɗo encadré e tumurankagal yawata te jakri yawata so caɗele gaari noon min alay saago min daro hen ɗon woni hen merci pullo ko tawaɗo wolde e laaɓan janggo mi yahani Guinée mi yettaki taw Brazzaville nde wonno mi waɗi 14 pays en Afrique mi waɗi 4 pays en Europe 10 ans 6 mois naɗa en Afrique waɗa haala 14 langue kawrume makko ko Brazzaville machallah nene on Guinée holko ittuma Guinée jaaɗa Brazzaville holno giwruɗa Guinée jaaɗa Brazzaville holno kono certirɗa e Guinée naaɓe pour arde Brazzaville par ce que aɗa ko Brazzaville cakkitortoɗen ɗon sen naati ɗon kam ko ma pundiruyi eyyi aɗa andi no Ablaye Wade nomimi nde ambassadeur nawimi ko Guinée
te no nawrem nde Guinée o wimi mbeɗen waɗma proposé wone leyɗele ko an suɓoto noon kono ɓuri ko wonde haajam ko Guinée mbima pourquoi o wimi Guinée lamɗo gonɗo toon o sellani natti wawde haydara te ɓiɓɓe million ngaji ɗiɗi Guinée en nen Sénégal ma won temedere ujunere Sénégal enen Guinée wala hawlu wala gawar so hunde waɗi Sénégal na hay goto anda hono ardata en wawi wonde coup d'état ne wawi wonde goɗɗum so ari ɓiɓɓe Sénégal naaɓe loroto mbeɗa yiiɗa ambassadeur ganndo taw ko joom fayida yaha toon bon won péripéties ji ndewi ha jaami ha finalement cuɓimi Guinée mi artata hen Allah waɗi jaami Guinée balɗe seeɗa mbaɗmi toon président Lansana Conté maayi Lansana Beavogi ƴetti pouvoir kañum wonno président assemblée nationale sukaɓe militaire en mbaɗi coup d'état mbaɗimo renversé yimɓe naate transition militaire muusɗo so Allah muusɗo transition o en wayno ɗeeɓi huɓɓude Afrique de l'Ouest Allah waɗi noon jaami Guinée kawrumi on transition joni noon gonimi hen ha transition o gasi Allah walli kam aussi waɗni kam suturu solution ngaji transition ji wiyata foof kono en wayno 75 walla 80% solution ji yetta koye ambassade Sénégal saabu so leydi ndi jiiɓima so leydi ndi dilli ha yimɓe fof jaaki so yimɓe fof dogui kay am kuccata Allah waɗa kamɓe fof ɗo gara ɓe kawrita ɗo am ɗo ɗon jewte mbatte ɗon haala watte yewte ɗon ha jomumen mbawa joɗɗade pamodir mi waɗa rendre président Ablaye Wade so jaari kañum ara par ce que won gueɗe min gandalam walla neɗɗo ɗum ɗo am haybam yettaki toon min nodda président ƴetta avion ara min jooɗo min mbaɗa donc Allah waɗi dal transition au Sénégal joui hen rôle mawɗo ndo transition o gasi nde noon ha Alpha Condé ƴetti laamu Sassou Nguesso ari ɗon hawre investiture président Alpha Condé président Guinée o gonnoɗo président transition o général Sékou Ba Konaté e premier ministre mum Jean-Marie Doré ngari tawi minen ɗo salon d'honneur aéroport ɗo taw Ablaye Wade en no foti artude eɓe ngari en jodde Sassou Nguesso en jodde ATT Amadou Toumane Touré Mali en jodde Sanou Diabo président Niger Faure Gnassingbé e Adema kamɓe fof ɓe joddi e président Ablaye Wade président Guinée o e premier ministre mum ngari wiide Ablaye Wade minen de min garno ko jarnudem saabu so ambassadeur Sénégal alano ɗo en wawi leydi Guinée huɓɓat ko jambo stabilité mbo walli o yimɓe ha jeehi élection kalɗo jakri waɗi so haali yimɓe fof nannam te ko neɗɗo mo gonɗa so haalde militaire en keɗomo so haalde politique en keɗomo so haalde syndicat ji en keɗomo te o haalat tan koko jokkata hen ɗam koko fewdata minen de minen jettuma président Sassou Nguesso noon wi Ablaye Wade duuɓi 35 aɗa udde ambassade ma min Sénégal ala ambassade Congo mbeɗa jiiɗi uddita ambassade ma gaddanami oɗo ambassadeur par ce que leydam no heewi nadde guerre uji mbeɗa sohlimo dal pour o wallami e deƴere leydam donc Allah waɗi nde gummimi nde Guinée hawre président Ben Ali mbo januymo ɗum ɗo Tunisie aussi namnimo yomo adde toon joni noon Ablaye Wade wimi an holɗo jiɗɗa yaade mbimi min kam ko an tan ƴewata ɗo jiɗɗa ɗo nawɗami fof min ko liggey gummimi ɗo nawɗami fof mi liggoto Ablaye Wade wimi wadde ya Congo to e Sassou Nguesso ni jaarimi Congo garmi Congo kadi président Denis Sassou Nguesso noddi staff mum fof taariɓe ɗum ɓe fof wi ɗumen oɗo ambassadeur gummiɗo Sénégal ko min ñaagui yo adde ɗo kala damal ngal o fugui udditanemo kala ko woni haaju makko ballemo darɗe hen pour o waɗa réussir mission makko Allah waɗi noon kamɓe ne ministre uji makko e ɗum ɗoji fof ko noon mbaɗiri kadi no gonmi Congo kadi machallah kala ko ɓornimi faɗam umminimi Allah waɗanami hen suturu dal machallah bandiraɓe hettotoɓen e oɗo saaha en calmini bandiraɓe hettoɓen toon to Brazzaville to tawte président association des jeunes woni Abdoulaye Thiaw wonanno omo heeɗi hen kanko e Aliou Sadio Sy e Samba Sall Idrissa Mamadou Dikel Dia en Djibril en Abdourahmane en calmini denndangal bandiraɓe hettoɓen to Brazzaville sen gatti ha Brazzaville ko tawaɗo walde laaɓa ñango
andi men waɗi 14 pays en Afrique waɗi 4 pays en Europe ɗum no foti 18 ambassadeur mi heeɓi consulat mum mi wuure leyɗele mumen mi wuure ɗanndugal mumen mi wuure souffrance mumen mi wuure diplomatique mumen mais mi yiyani holko ko woni Brazzaville ko mi yiyani ko mbaɗɗa Brazzaville ko wona pour aɗa jooɗi aɗa andi gueɗe ɗiɗi ɗanndugal tarik windoɓe kala kaɗa haala hen won tawaɗo won jiiɗo won ganduɗo en jogui seeɗa ko hoorema kalata pena ko hoorema kalata mbaɗa commentaire ko hoorema kalata ɓurtina kono ko yimɓe fof ndendi saɗa haala ɗum ne weeli nde wonno ko yimɓe fof ndendi yimɓe fof tawa yimɓe fof gandi ɗeɗo leyɗele mi waɗi ɗumen leyɗele mammi ɗe wonto dagata ambassade a yettorako kettoraɓe très bien wonto dagata ambassade aɗa ƴewa carte ma consulaire a yettorako wonto hajjoma yoolete ambassadeur ma daara taw ala e naaju a wawi yiɗɗum a wawi yiide ko ɗumen mum wonto mbaɗeteɗa hunde hay goto calculani représentant leydi ma ene ɗo ha wawa hulde ɗum walla hirsude ɗum yeehe ɗeɗo leyɗele 18 pays dans le monde donc wonko ponmi andude hen garmi Brazzaville mbaɗɗa créé association de jeunes légal foof mbaɗɗa ɗon ambassadeur miɗum waɗi hen ambassadeur foof mo dokkuɗa carte ene waɗa correspondant e ma kañum jogui ngal légal kala probléme mo dañi so noddima ko même sur place teloɗa e terre an hoorema même porte que l'heure jaaha tawya jomum dégla ce probléme là te kala ne garɗa e police naɗɗa walla gendarmerie kala Afrique de l'Ouest naajo gonno toon koko yaltata ha nameɗa ambassadeur extraordinaire bon ɓe mbi ko cuusal ɓe mbiya sellani to banggue hakkille par ce que minen ala fof no min guiratama ɓe mbi ko pulamu ɓe mbi ko yidde hoore mum kala hen gueɗal batul kan a waɗi ɗum e nder Brazzaville te minen min taw on saaha ko leydi cakkitinmi wadde Afrique han nden mboɗo ummi Europe mboɗa toon 10 ans 6 mois mi arani Afrique jaggami Nice gartirami ɗo pami Brazzaville pami Pointe Noire mami toon 2 ans taw jam Pointe Noire mami toon 2 ans pami Brazzaville donc ko dernier leydi dernier gandal dernier souveraince par ce que jaltummi ko l'âge de 10 ans donc taw mi yii foof ha paari mi gayni yiide e jam waɗi ha taw mami toon jiimi toon ko meeɗa yiide nanmi toon ko meeɗa nande rendinde leydi légal leydi rendina waɗa ɗum pelle wuuro e ladde nokku fof waɗa ɗon neɗɗo fof ko ambassadeur comme no mani taw ko an reeni ɗum no ndenirɗa leydi ndi no ndenirɗa diplomatique sénégal o haade men arde e diplomatique sénégal lelo ha leydi ndi hawra kala biyaɗo seek ene jogui kaldeteɗo te kala hen mo mbaɗɗa représenté so yettima ne yiiye so haalino nane an batul kan ko ñawdugal walla an batul kan ko a sella en walla an no lawortoɗa so yeehi ha naggal waɗi sénégal naɓe piyama no lawortoɗa aɗa haddi wudere ma aɗa doga aɗa yana kala policier mo kawruɗa so soynimama dogat hol probléme ma an hol ko mbawɗa sifanade min hen koko yiddema sénégal walla ko diplôme ma a foti noon walla ko cuusal ma walla a sellani minen kam kadi wonno Brazzaville minen kam min ganda no yaari ko ceerno Boyri bon en wawi taw mataw mi sellani non il faut capanɗamin ɗon woni seeɗa eyyi aɗa andi mi wimo nani komi syndicaliste gonnomi exact min comme secrétaire général syndicat gonnomi haɗa woni secrétaire général syndicat woni délégué personnel sa keesi a woni syndicaliste firti ko a jaɓata yawari firti ko a jaɓata toñanggue te syndicalisme en tabiti he am ha no fewi manam mi wawa wadde supporté injustice so neɗɗo toñama tan ɓerdam muusat hay somo wawa hen haydara ma mettam ɗum ko gueɗel gueɗel ɗimmel nguel mbeɗa yiiɗi leydam mbeɗa yiiɗi ɓiɓɓe leydam exact ha ganduɗa ɗum mbawmi yaade e aduna foof hayno mi wonande ambassadeur so Allah waɗi mi ummima ɗo mi yeehi mission leydi somi yeehi toon mi tawi toon Sénégal naaɓe so tawi mi Sénégal naaɓe mi haalde mumen mi yiye mumen caɗele somi arti mi windat ko jiimi ko foof somi arti mi ƴeewoye autorité poɗɗo réglude ɗum o mi haalde mum ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe naggam to de dañi probléme naggam mi dañ caɗele naggam mana ɗo koyngalam wawi ɗo yettade mi haalde jomumen cuusal aussi ne jeeya hen par ce que neɗɗo sa huuli reedo a yoltata hujjo par ce que neɗɗo aussi
sa halfinama ɓiɓɓi leydi ko fotini fittali ɓiɓɓi sénégal naaɓe tan jahande Congo sénégal naaɓe ils étaient autour de 25 000 walla 26 walla en tout cas près de 25 000 sénégalais nogas e joyi ujunere ɓiɓɓi sénégalais ɓen ɗon gurdam mumen fof wiyama ya daran ɗumen sa woni kulɗo rewɗo a yahata saɗa siftorde garmi Brazzaville tawno taw duuɓi 34 ambassade alano ɗon ɓiɓɓi sénégal naaɓe ne tampinano e banggue kayitaji hay passeport ma so gasi sa jagama cogueɗa kaso te passeport ko document de voyage wona document mo ganduɗa won eɗen foti ɗum jogade tolni foof étranger namtoɗa ɗum ko carte consulaire kono namta ko ɗum passeport kono tawno yimɓe ganda droit ji mumen te janggani ko fawa e dow mumen fof jaaɓa garmi tawmi on situation ñande fof plainte uji gaare am minen jaggue to minen mbaɗeni minen batteni bon mbimi ɗum ɗo noon il faut yimɓe darana ɗum feere saɗa teski réunion momin mbaɗno convoqué mongali o noddimi directeur général police général Jean François Ndengue mbiɗa salminamo mboɗo ñaganomo Allah cellal e kisal o ari o arde généraux ji 4 ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni adjoint ji makko e ɓe ganduɗa ɓe kañumen jogui kañumen gon dow rewɓe police Brazzaville Congo o arde 17 commissaire ɓe ganduɗa ɓe koye commissariat d' arrondissement ji ɗi gonno o arde 17 colonel goɗɗo manam ko wonno dowrowo police e nder Brazzaville fof gari kawrit ɗon joƴƴinmi sénégal naaɓe mbimi sénégal naaɓe yo gar noto réunion o soɓe gari noon yooɓe mbaɗ désigné yimɓe ɗiɗo kaala e ille mabɓe ma won 100 sénégalais gari min kawrita mairie mongali police jooɗi sénégal naaɓe jooɗi mbimi sénégal naaɓe kaale hujjaji mon ɓe kaali hujjaji mabɓe toñangueje ɓe toñte koɓe mbatte fof ɓe kaali mbimi général joni noon ɓiɓɓe sénégal nen ɗo he ko yiya ko heewi e droit ji men mbaɗaka respecté en wayno aussi jomumen ngala ɗo représentant par ce que ambassade alano ɗo ko joni ambassade udditi ɓayri mi ari te probléme mabɓe ko probléme kayitaji mbeɗa yiiɗi dokkonmi lebbi 6 taw hay sénégalais goto wattaki contrôlé e leydi Congo foof so nden ari min mam wat tour leydi ndi kala ɗo ɓiɗɗo sénégal woni mam taw ɗum toon so carte consulaire mi yaaha ha mi yetto mi fewdan ɗum so tawi ko poɗɗo dañde carte de séjour min ƴeewa toon e wuuro ngo ɗo woni ɗo so tawi carte de séjour en daño toon min pewnan ɗum so tawi dañataka toon min gadda Brazzaville fewdane min dutto min mbatta distribué kay yimɓeɓe eɓe jaɓanimi ɗum ɓe jaɓanimi lebbi 6 sans contrôle sur aucun sénégalais sur tout le territoire jamais vu eyyi joni noon min puɗɗi ɗon e Brazzaville yimɓe no dagana gara fini subaka ñande foof minen ƴetta ko fotata wonde 100 walla 100 neddo so gari min ƴetta kayitaji mumen min nawa service immigration ñande foof yimɓe gara ɓe goni nawoɓe ƴettoɓe ɓe goni nawoɓe ɓe goni addoɓe tout le temps min mbaɗi ɗum pendant lebbi 2 walla lebbi 3 ha sukaɓe sénégal naɓe wonɓe Brazzaville fof dañi kayitaji min jeehi Pointe Noire min mbaɗi noon min jeehi Owando min mbaɗi noon min jeehi Wesso min mbaɗi noon kala département wonno e Congo min jeehi ha toon min pewdani yimɓe kayitaji pour yimɓe fof gona en règle en waɗi ɓe ganduɗa ɓe noon kañumen mbi tan kañumen pewdani so jaggama mbaɗa arrangement ɗum kadi ala ko neɗɗo wawi hen joni noon il fallait aussi so ɗum ɗon waɗi tawno sukaɓe sénégal naɓe no kewi te réclamation ngaji ɗi kewino il fallait ko aussi yimɓe mbaɗe organisé association ressortissant sénégalais en toon wonno ko mawɓe mo jogui ɗum kono tawno ko sukaɓeɓe ɓuuri hewde Brazzaville sa ƴetti temedere neɗɗo mo ƴettuɗa foof en wayno hen 70 ko sukaɓe donc te mawɓe no gari nde ɗon kañumen kewano caɗele par ce que mawɓe ko yimɓe fewɓe gonno ko yimɓe nunɗuɓe gonno kadi ko mawɓe ko mawɓe kadi ko liggey mumen tan addi ɗumen ngala e cagarte ngala e fijirde aduna o noon change sukaɓeɓe jikkuji goɗɗi natti hen des fois ɓesguji men kadi en mbaɗa ko potani wadde donc il fallait organiser sukaɓeɓe min noddi sukaɓeɓe min mbiɓe est ce que kamɓe bomo idi arde amen min mbiɓe jiɗɗi wadde organisé mbimaɓe mbaɗe assemblée générale uji moon cuɓa ɗon erdiɓe moon so dañi commune foof dañe ɗon représentant dañe ɗon fedde yimɓe responsable uji ƴetteteɗe e commune o kañumen ndendata gono responsable ji ha e nder wuuro ngo
min mbaɗi noon haa ɓe dañi gooto fof dañi commune fof dañi représentant mum joni noon mbaɗanma ɓe carte correspondant consulaire exact carte correspondant consulaire ko loi o en rokki ɗum consul walla ambassadeur wadde ɗum mbimi noon min mbawa te kadi personnel o heewani min mbawa suba fof min ñallo dogde yimɓe ko addi amen ko ɗo min mbasa ɗum liggade par ce que ɓe fof addimi ɗo ko rapport uji entre gouvernement sénégal et gouvernement congo joni noon nde mbaɗanade carte correspondant consulaire hanti leegal fof dañi yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe en mbawi noot so sénégal e waɗi ko kañum noddete kañum yahat toon ƴetta information ngaji so wawi lijjidde ɗum lijjita so wawa lijjede ara ambassade so ari ambassade so ça dépend des cas wonno cas o lelorto mi nelat tan Ablaye Ly yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum walla mo nela Demba Dia jaaha règle so tawi kamɓe ɓe jeehi hanti eɓe jeehi ha ɗo ɓe kaaɗi ɓe mbawa réglude so nden ari min mi waɗa intervenir eyyi donc ɗum ɗon organisation on ɗon ko pour foftinde d' abord pour wadde sécuriser Sénégal naaɓe ande kam hanti en jogui ɗo mo kulda gueɗel ɗimmel nguel ndo ɓiɗɗo sénégalais dañi probléme fof en andi ɗo mo haaldata ha wawa yaltude hen eɗe ko ɗum ɗon woni organisation o ɗa disponibilité o an tu es l'ambassadeur aɗa jogui consul mais min mi yi en gondi duuɓi sappo enen joddoto e leydi enen joddoto e siége uji réunion min ñallata ko dubde e dow ma sa seki so bone o arti min foof jaagoɗa tomin nodduma fo aɗa jippo bon min ganda ni to consulat woni min presque par ce que min consulat hayiyat kañum koye mon yante amen an joni ko an woni ambassadeur woni consulat yiddema sénégal naaɓe yiddema liggey o par ce que normalement aɗa jogui foɓɓe ligga ɗum ɗo foof an gona dow hayso a waɗi représentant ji consul o nan ɗon min pour le moment min ɗon gonmi ɗo mboɗo wawi widdema min mi meeɗa yiide consul ni walla liggodirde mum par ce que so on ari tawaɗa aɗa jooɗi so on ala ɗon tawaɗa aɗa jooɗi so probléme ari ko an min noddata te somin noddima ko an telloto on ɗon disponibilité ko diplomatique o namdi ɗum walla ko an way noon walla ko an tagui yiddema e sénégal yiddema e liggey ma ko nawma tagui a heppi ha taƴƴa lawol consul o an mbawɗa tellade gonɗa consul gonɗa ambassadeur ɗon holko mbawɗa sifirade min ɗon par ce que min jeeya leyɗele he goto foof suuta ko rôle mum min mboɗa widema 14 pays min mbaɗima on jimmi ambassadeur ko laaɓi ɗiɗi tawi disa à Brazzaville meeɗa yiide ambassadeur min guidam sona an min joni min mbatte contrat comme les ambassadeurs à Brazzaville ko minen goni joni farnotoɓe toon en kay kam hoodani a si par ce que mo il faut que yimɓe jetta Allah ɗum ɗon oɗon disponibilité ko diplomatique o namdi ɗum walla ko an tan rendini fof a liggo walla ko yiddema sénégal naaɓe walla ko ñaarema mi ne sais pas par ce que il faut que mbawa haalde den hunde par ce que sa imon nanduma ɗum guila Brazzaville par ce que min waɗi mi yirlima yaduna hen je fais au monde mi woni ambassadeur uji mi woni consulat ji goto fof mboɗi e gueɗal mum ngal tottere mi meeɗa yide ambassade sowona e télé te Brazzaville ko min ambassade tan joni min mbadda Sambata Juma Dembaɗo Bama koto nene ga mawnam ga miñam ga ambassadeur ga a woni foof donc e nder ɗum ɗon an koye amen tan gonduɗa ha jusqu'à preuve du contraire joni ɗum ɗon ko diplomatique o namdi ɗum walla ko an tan nayi noon wonko mbawɗa sifnorade min ɗum par ce que an goto min daña ɗum taw daña ɗum min kalli ɗum e radio ji min kalli ɗum e télé ji min kalli ɗum e whatsapp uji ha lamparto min donki dañde un autre représentant mbawɗo wiide min minen ko ɗo min jaranno walla ko o an goto yiya aɓe focci wanɗa yimɓeɓe oɗon jikku mo joguiɗa hol qu'est ce qu'il y a eyyi aɗa andi neɗɗo kam neɗɗo ɗo woni fof ko jikku mum nawrata min Allah waɗimi tan comme neɗɗo social comme neɗɗo jiɗɗo yimɓe te komi neɗɗo jinggonowo leñol mbaɗi yiɗi ɓiɓɓe sénégal naaɓe mbaɗi yiɗi leydam disponibilité o ko wona diplomatie yamiri ɗum par ce que la preuve wona ambassadeur uji fof mbaɗata déplacé en jaaha en degloye probléme aji sénégal naaɓe wona ambassadeur uji fof uddit téléphone uji mumen min kala gonɗo sénégal Brazzaville en jogui numéro am téléphone yimɓe fof no jogui numéro am téléphone te kala noddu ɗo mi notata neɗɗo en findinami saaha 1 heure du matin walla 2 heures du matin wiyam mboɗom jagga aéroport sous 7 heures tawi kam ɗo ko mbatte refoulé e 1 heure du matin on ɗum ummomo yaha aéroport mi yaltinɗo exact ɗum ko yidde tan jomum
e engagement jomum tan ɗum ko engagement en personnel e heddo noon neɗɗo fof kadi ko ɓernde mum ko ɓernde mum donc disponibilité o kam min kam c'est mon choix ɗum ɓiɗɗo sénégal naaji woni fof min hayno gonmi port hayno gonmi portuaire ene mbawi seedanade kalɗo ɓiɗɗo kalɗo travailleur dañi caɗele taw koye droit mum woni mam yaha hen mi ɓorno hen faɗa mi yaha hen ko potmi yahde mi haala hen ko potmi haalde so neɗɗo dañi caɗele hayso wona travailleur ko mbawmi hen fof mam waɗ komi wawa hen fof kadi mi anda ko ɗo doolam kay ɗum ko noon Allah sigi waɗirimi ɗum waɗi bon hayno gonmi ambassadeur ɗum iwaneji kam ko noon Allah waɗimi donc ko je suis très social mbaɗo kadi komi ɓesɗo mbeɗa huufi yimɓe kadi ƴewatmi goto fof koɗo ƴewatmi ɗo ɓiɓɓam par ce que sukaɓam noon gonno caggal leydi ɓenen jangga ɓenen ɗumin te mbeɗa yiiɗi ɗo goni toon dañ toon jaam te mbeɗa andi tumrankagal no yaawi donc ɓiɗɗo fof mo jiimi mi jaggata ɗum komi ɓesgam ni ko mbawmi waɗande ɗum e moƴƴere fof mi waɗa hayso tawi min an a yi Brazzaville yimɓe dara ɗon neɗɗo arat ranga ambassade mi wona ambassade ha 23 heures pour ƴettude carte uji consulaire e fewnan yimɓe kayitaji somi hooti mi tampa mi jooɗo ha hedde 9 heures 9 heures demi mi fuɗɗi daw mais somi tawi des fois mi ara mi taw neɗɗo en daari dambal arsat guila subaka emin ɗo daari jewɗa lelɗa toon ha joni puɗɗa an eyyi comme mi jalat tan mi yawta par ce que mi wiyata ko jomum ko noon foti noon gandal mum tolni donc ko neɗɗo fof kadi no Allah windiri ɗum tan mboɗo ɓesni mboɗo yiiɗi sukaɓe mboɗo yurmi mbeɗa heewi jurum kadi e ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗo mbawi wonde fof donc ko ɓerdam tan e peut être engagement en personnel inchallah merci bandiraɓe hettotoɓen e oɗo saaha on naniri noppi mum bandiraɓe ɓe funnangueji e hirnangueji ko weltare mawde hande e fartange mawɗo wonande en kadi wonande Sénégal kono wonande enen Haalpulaar en nde wonno alɗuɓe men e anduɓe men e yontaɓe men ɓen goni leñol men ɓen goni taarigi men ɓen goni dartateɓe men ɓen goni yontaɓe men seydi Kane min beltima no feewi ha ko wona seeɗa on bo banggue namdal guila gartireɗa Sénégal an hande ka ambassadeur a meeɗa jooɗade hay nokku aɗa waɗa tourde monde ɗo fof qu'est ce qui se passe joni ko hoorema ligganɗa walla ko leta walla ko leyɗele ɗe tan nelantoma yaar to partout ko aɗan tan ya meeɗa jooɗade hay ñalawma goto qu'est ce que ya eyyi ko hooram tan liggantomi comme consultante internationale par ce que bon e nder gurdamam syndical nder gurdamam associative mais e nder jangdam aussi ko janggumi ko e gandalam eyyi sa fof no waɗa pelle walla waɗa kurli e nder leyɗele ɗe no cohlami eyyi e banggue gestion crise ɗo crise aji mbaɗi walla ɗo caɗele mbaɗi mbeɗa heewi noddede hen namde hen miijam haala hen mi winda hen mi namde hen hol darde hol conseil aji joguimi walla holko mbawmi wadde ha ɗon jaam dañe ɗon walla ko nandi hen e genre banggue gestion des crises médiation mais aussi e banggue darde rewɓe e nder Afrique holno rewɓe dokkirte doole e nder Afrique ha mbawa yoltude kañumenne mbaw jeeyede e développement leydi ndi donc mi ummima port ma won joni pratiquement duuɓi nogas mais ha joni mbeɗa nodde intervention e darde rewɓe e nder milieu ji portuaire e nder Afrique donc ɗum ɗon kadi bon par ce que fedde rewɓe edinde rendinde rewɓe Afrique liggotoɓe e nder port uji Afrique foof ko min erdino fedde nde donc hayde nomami nde ambassadeur jaltumi ne mbeɗa continue jokkodirde mabɓe ɓe namno miijoji minen jewtido minen ittodir kumpa minen pewjido ha ko ummimi ko ambassadeur gartimi ne e fedde nde jaɓani accidde mi yaah sa fo ɓe noddami waɗa intervenir e nder leyɗele ɗe mi waɗa animé séminaire uji mi waɗa formation ngaji dal ko ke ɗum ɗon dillanmi donc dal comme consultante ɗo leydi sohlimi foof so noddi kam mi yaha ɗo fedde association mawɗo noddimi fof kadi mi yaha eyyi mi dañi hen quelle personnalité mamma min beltima no feewi ha ko wona seeɗa e nder mon hakkude diplôme moɗon Afrique e Europe walla diplôme sénégalais e nder Afrique hol qualité moɗon e faaro mon onon jangde mon en tant que sénégalais hol qualité diplomatique moɗon par rapport e diplôme aji keddiɗi ɗi en l'Afrique mi famani comme jangde Sénégal
diplômé Sénégal eyyi e diplôme ngaji Afrique goɗɗi ɗi holno mbaaduɗon e nder gurnameje liggeyaji mon en tant que diplomaticien eyyi aɗa andi diplôme aji Sénégal kam alhamdoulillahi rabbil alamin en mbaɗa reconnaître partout e nder aduna diplôme aji men en jogui équipe sa janggui ɗo par exemple ha dañi ɗo licence sa yeehi France en wayno licence jarata France ummade licence fayi dow janggata a ruttata ko ruttintaki caggal a ruttintaki caggal sa dañi ɗo maîtrise ko noon sa dañi ɗo doctorat ko noon États-Unis tan jata tawa soit dañji master e mbima compte tenu de différence programme uji ya route encore hitande walla duuɓi ɗiɗi pour mbawa d' abord ɗemgal ngal no waɗi probléme par ce que ɓen ko anglais kalata ensuite so ɗum ala façon no jangguinirte ni en certi donc pour mbawa wadde adapté e ɗum ɗo ji duttinɗa seeɗa ɗum ko Amérique walla Amérique du Nord dal en général mais ko heddi ko e aduna o foof kala ɗo dañɗa ɗo diplôme Sénégal jaaɗa caggal leydi diplôme ma no waɗa reconnaître diplomatie noon min mi janggani diplomatie janggumi ko communication communication comme spécialiste communication des crises janggumi aussi ko commerce international et marketing janggumi aussi ko commerce et management des affaires internationales ɗum ɗon janggumi gila ɗo université Cheikh Anta Diop ɗo ha formation ngaji complémentaire ɗo mbaɗmi ɗi économie populaire mbaɗmi ɗum ko Amérique États-Unis d'Amérique donc ko janggumi ko foof e banggue académie manam ko janggata taw ko école janggata ɗum ko janggumi ko e nder formation am syndical ko janggumi ko e formation am associative et culture générale mo dañmo foof ko ɗum ɗon waɗi nde jaami nde Tunisie conférence mo mbaɗnomo Ablaye Wade o heeɗimi tan o wi oɗo somi nawi ɗum ambassadeur no wawi toon wonde par ce que ambassadeur namni gueɗe ɗiɗi hay tati edi faut il faut daña Ablaye Wade haalde o wimi il faut sa won ambassadeur il faut daña prestance manam il faut gona neɗɗo mo ganduɗa o sa yalti aɗa yiiye sa soynama wiya kaaren nen gara donc gona neɗɗo joom fayida dal en namni gandal en namni fayida manam jogoɗa fulla eyyi mbawa daranade leydi ma donc Allah waɗi culture mo daññomo mbeɗa yakori tan en tant que cadre supérieur liggey mo tottami foof taw wona domaine technique mo ganduɗa wayno télécom en wayno informatique en ganduɗa ɗum namni ko gondal ingénieur mais kala ko fate liggey administration statut mo joguimo e gandal joguimi ngal e pinal joguimi ngal e nder liggeyam mbeɗa sikki ko tottami hen foof mboɗo wawi ɗum jogade donc ko ɗum ɗon Ablaye Wade noon waɗimi identifié vraiment waɗimi accompagné kadi ɗum waɗi mbeɗa waɗa profité e centenaire makko mbeɗa waɗamo rendre hommage mbeɗa ñagonomo Allah moƴƴere mbeɗa Allah ne ɓeyda juutɗumde balɗe makko moƴƴina battane makko par ce que ko Ablaye Wade no horsinno kam no hoolinomi no heeɗimi semi jeeya ko PADS mi meeɗani jeeyede PDS mi meeɗani jeeyede APR kono Ablaye Wade no horsinnomi kala kombo waɗa Guinée mo noddam o namnon miijam kala ko yiiɗi wadde somi rokkimo argument jam mi rokkimo hujjaji min desonno ko saga mi mbaɗirani mi haalnamo ɗum ɗo jam omo heewi abbitade ko jiɗmi ko te ko mbimi ko eyi ɗum ɗon noon ko hoolare surtout leydi no ganduɗa ndi vraiment ko leydi gonnode caɗele te caɗele mum no wawi nawrude ko bombe tan wonno pour Afrique de l'Ouest mbeɗa jogui hen seede goto mo mbawmi wadde hitande nde gonmi de toon en 2010 mataw Ablaye Wade wonde ari toon arde Ellen Johnson Sirleaf wonno haalduno guinenaɓeɓe paamani cikki o yiiɗi ko wadde dadis candidat te wona noon Ablaye Wade wino Ablaye Wade wi ko Union africaine nel ɗum ari addi caméra ji mum addi téléji mum addi ko yii ko so yeehima haalan Union africaine tawno ndo ari nde ha o yetti dadis felliti wadde meeting o yeehi e meeting o yimɓe cikki o ari ko wadde soutenir dadis politicien ji gonnoɗi ɗi toon noon hanti mbino kaɓoto Sénégal naɓe dal gone fiide Sénégal naɓe gone wiide duppo boutikaji Sénégal naɓe gone wiide mbaɗa dal en mbaɗa maltraité sénégalais ji jaltimi RFI mbimi noon Guinée naɓe mbeɗon jiiɗi mawɓe Guinée naɓe yo kalde ɓesguji mumen
par ce que ɓiɓe sénégal naaɓe wonɓe ɗo addi ɗumen ɗo ko liggade e dande doole mumen kono yoɓe gandu ɓiɓe sénégal naaɓe wonɓe ɗo ko hakkude maçon mécanicien tailleur menuisier petit ouvrier mais guine naaɓe wonɓe sénégal ko jogui milliard uji en jogui immeuble uji en loge hen sénégal naaɓe te sénégal naaɓe en jooɓ ɗumen loise yoɓe gandu noon kala ɗo ɓe memi ɓiɗɗo sénégal naaɓe kala koɓe bonnani sénégal naaɓe ɗo ma sénégal bonnan guine ko ɓuuri ɗum par ce que neɗɗo ko neɗɗo tan te ɓesgu ko ɓesgu tan kala mo memɗa ɓesgu mum ma yi ñande hen hawre subaka aljuma mawɓe yanoɓe jamaji ɗi fof noddi yimɓe mbaɗa ɗumen danka fo mbi ambassadeur o ko hayl ko de keɗɗe ɗum par ce que enen ɓiɓɓe men wonɓe toon ko alɗuɓe te ɓe wonɓe ɗo ko miskineɓe donc so tampere ari ko enen ɓurat tampude donc gacce sénégal naaɓe ndeeƴ affaire o deeƴi nde Ablaye Wade nande noon wiya sénégal naaɓe nen tampine nen piye o wi noon kankane o yalti e transition o wonta hen haalde manam maslaha mbo yahatno o pour guine nde o wonta hen haalde mbimomi noon o noddimo haalnimi ɗum mbima min de sonno ko sagam a waɗirta noon o wi min noon mi ƴetti décision am mi gayni tan o kuppi mbimi Ablaye Wade so yalte transition o jofta ƴettumi avion garmi Dakar yer hammum biruno diata jiimi ɗum mbi min noon mbeɗa yiiɗi yiide pawode o yimi pawode ɗo woni ɗo ko laawi manda guine naɓe mbaɗi me ko laawi bon mbi mbeɗa yiiɗi yiidem jami toon garmi o wimi i jaam an ko adduma mbimi addimi ko yewtidde ma o wi min mi ƴetti décision ma mbimi eyyi mi nani kay a haalni kam a ƴetti décision ma kono noon min woni yitere ma woni koyngal ma woni junggo ma woni nofuru ma te ka kooliɗomi min ne ndimagam rokkanimi mi yiya hunde mi wasma haalande miijam somo haalnima ko halantumami ko ha gaynumi noon kala décision mo ƴettuɗa mbeɗa yaadi hen par ce que minne nde wutti tongo nde wutti fondata e jullare yo taw jomum tawata o wi wadde mbeɗa heeɗima mbimi mbaɗa jarnuma d' abord no wayni tan o wimi haala haajuma tan mbimi d' accord joni est ce que a jaaɓi ko Guinée woni genre verrou sécurité manam ko hunde no ganduɗa ɗo kañum woni hakkude mais so ɗum fuccitima tan ko taari ɗum ko fof bonata mbimi est ce que aɗa andi Guinée woni verrou sécurité Afrique de l'Ouest o wi eyyi à peu près eyyi en quelque sorte mbimam wona en quelque sorte c'est totalement entièrement intégralement te mamo haalanmo pourquoi o wi mbeɗa heeɗima mbimi aɗa andi kam leyɗele taariɗe ɗe Guinée sa ƴetti Libéria e Sierra Leone koko jalti e 10 ans de guerre rebelle on ƴettanoɓe pour arden conggo yimɓe nen jooɗi actuellement ngala liggey fata tan ko noddede pour dañ liggey ɗum goho mbimomi Sénégal nen wonde rébellion casamançaise mbimomi Mali nen wonde rébellion Touareg mbimi Côte d'Ivoire hande feccima en deux natti wonde yimɓe leydi ndi feccima gueɗe ɗiɗi mbimi Guinée tan woni ko ganduɗa koye nder Afrique de l'Ouest kañum jogui jaam stabilité leydi ndi so jumo Guinée fuccitima leyɗele taariɗe fof bonat o wimi ko gonga mbimi gueɗel ɗimmel nguel a windi deftere witende un destin pour l'Afrique a waɗi identifié probléme aji Afrique fof a waɗi proposé des solutions a windi moom une vie pour l'Afrique devoir ma wona woppude Afrique diiga par ce que a windi a wi an gurdam ma ko Afrique min moom gueɗel tatiɓel nguel ndu dadi sen mbaɗi nde ƴetti nde pouvoir o ko an taari aduna o fof mbiɗa en mbaɗani coup d' état keɓe hoccuɓe laamu ngu e leydi keɓe hoccuɓe laamu ngu e mbedda et ce qui est vrai ils ont ramassé le pouvoir dans la rue ka noon mbiɗa o wi eyyi mbimi an a yeehi Nations Unies a yaltiniɓe ɗum ɗon waɗannoɓe condamné fof a holli ɗumen ɓeɗo mbaɗani coup d' état a yeehi Union africaine a yeehi CEDEAO a darnima foof a wi Sénégal naaɓe fof dadis ko ɓiiya par ce que noddiratma ko baaba o wi eyyi mbimi won proverbe goto malenke o wi sa jibini boddi a haɓata ɗum e keeci ma woto soppude goɗɗo sa jaaɓi sa salima dadis ko ɓiyi ko an waɗi ɗum a wawa woppude Guinée diiga joni noon so tawi ko kalim ko ene yonma kalnami so tawi yonanimi somi yeehi mi daro darde mbiɗami nde o yimi joni holko woni miijoma mbimi woni miijam ko gara Guinée par ce que actuellement hande ɗo garmi ɗo leydi ndi ne tolni ɗo ganduɗa ɗo e balɗe tati sa arani toon en wawi leydi ndi duppo Allahu akbar ko yimi wadde janggo
mani kotta mbimo min sa tongiti kam hande janggo somi fini mi hoota sa ari toon mbawa janggo ma taw toon ma taw kadi mi potmi joddade pour nga sa ari mbawa joddade ma fof mamde réglu ɗum o wi wadde ɓawa janggo mam ar o ari Allah waɗi ñande hen o jodde mabɓe ko ronkano ko dañede lebbi 4 jomumen joddo kalda nde o ari nde kamɓe fof ɓe garɓe notimi mbo haalde mumen ɗo jaam daña ɗon ha ndo élection ngaji paye arde donc ɗum ɗon mbeɗa yettamo hen mbeɗa ñaganomo Allah mo ƴeer ɗum ko hoolare ko respect mo ganduɗa o mbeɗa foti ɗum settinde période mbo waɗante rendre hommage mbeɗa yiiɗi kadi Sénégal na ɗum ganda ko hol façon président te kala gestion mo mbaɗnomi e crise guinéenne kala wone situation ngaji darima Ablaye Wade wiyata kam ko woto rewbo ministére haalde am directement kanko kaldatmi directement kanko deglidarmi ɗum directement te kalda mom fof tawa komo heeɗi hen omo jaaɓi haqillam omo jaaɓi gandalam donc vraiment mbeɗa ñaganomo Allah moƴƴere mbeɗa duwnomo mbeɗa ñaago Allah kadi ten gummimi Guinée kadi gartimi o teddinimi vraiment teddugal fof o teddini kam hadam yaadi Congo teddugal fof Ablaye Wade teddini kam ɗum ɗon kadi mbeɗa yettirama ɗum mbeɗa ñaganomo Allah ɓeyda judde baɗe Batul Kanya debbo, Batul Kanya gorko, Batul Kanya ambassadeur, Batul Kanya nene, Batul Kanya ambassadeur extraordinaire, Batul Kanya international, le directeur ala foko wonan nde wonno ko Allah wela waɗa jiyaɗo mum waɗa ko wela waɗa ende wela waɗa no welira waɗa emo wela en jetti on Allah arahman rahim mbaɗa ɗen ni waɗani min an taw min coodani min ñaami hen min jari hen min naftori hen ñoltuɗa ñoldi ñawduɗa ñalade aɗa weeli haalde aɗa wawno wadde oɗo diplomate fof tako ɗo e Sénégal port kaɗɗa walla ministre ɗo kaɗɗa kono noon a sarwi aduna a sarwi tumarankoɓe a sarwi felloɓe jiyadi guinenaɓe ɓe ganduɗa gañƴa tan kono sénégalais meme ko sénégalais meme tan probléme waɗi une fois ne meme ha heddi sénégalais Allah waɗanimo ngal gueɗal ya judde hen balɗe kadi ka ɓesɗo woni ɓesɗo ko jibinde yimɓe foof an jibinɗa ko yimɓe foof Fuutankagal dañi honneur e ma Fuutankagal dañi inde e ma Fuutankagal yeeɓama e ma Pulagu yeeɓama e ma wuuro e ladde ya judde hen balɗe maire addani min ɗo maire darnani min ɗo ko kalten ɗo ko joni ça fait de maintenant 10 ans après ko gartuɗen walla 8 ans 9 ans ko gartuɗen gartuɓe ɗo kono sa yi hande mboɗo jooɗi ɗo kala mo joguinoɗa contact maɗa jogui contact ma joni nden kay ka ambassadeur aɗa saro Sénégal naaɓe nden kay ka ambassadeur ti joue ton rôle nden kay ka ambassadeur a yiiɗa neɗɗo meme kadi ko noon Allah waɗirma kono joni kay wona ambassadeur kono aɗa nodda yimɓe kala ɗo goni aɗa ƴewto yimɓe kala ɗo goni aɗa miijo sukaɓeɓe ɓe mbaɗ jogodinoɗa réglation professionnel aɗa haalda e mumen aɗa wonde mumen jamma e ñalawma aɗa yaa e téléji aɗa yaa e radio ji te hade aɗa wawno huɓɓude oɗo kilimanché coka oɗo galle a ɓoto wonta yiite aduna he oɗo aduna jillutoɗo mo dardaw Seydi Kane min beltima no feewi holko mbawɗa wiide sukaɓe men Fuutankoɓe holko mbawɗa wiide sénes men holko mbawɗa wajade janggoɓe men min edi fof mbeɗa yetta sukaɓe Sénégal naaɓe sukaɓe Sénégal naaɓe wonɓe Congo wonɓe Guinée e ɗum mbawi wonde foof vraiment mboɗo yettaɓe Gabon mi wonani ambassadeur Sénégal Gabon kono Gabon naaɓe mbaɗimi invité dokkimi toon gueɗal te nden taw ɓe jogui ambassadeur Sénégal gonɗo toon kono rewɓe Gabon no gaare wadde nde conférence uji mumen e panel uji mumen min emi mbaɗi marraine te no jaami Gabon ɓiɓɓe Gabon naaɓe fof gaari tertimi teddinimi mawninimi elle ko mbaɗanmi ko Brazzaville ko kamɓe mbaɗanmi ɗum te ɓe mi wonde mi ligga mi waɗnani ɓe haydara ko nanallaji ɗe ɓe dañi tan e sukaɓe wonɓe Congo donc sukaɓe Sénégal naaɓe wonɓe toon mboɗo yetta ɗumen vraiment mboɗo jarno ɗumen te yidde neɗɗo ɓurani innirde ɗum ko innirimi ko e sukaɓe Sénégal hay ko ɓooyani ko tan min nani ɗo e Keur Massar wono suku goto gumminoɗo gonnoɗo Congo arti joom suudu mum hepti inniri Batoura Kane bandam goto no wonno toon wima an Batoura Kane mo guinnirɗa o hon ganduɗa ɗum o wi kanko wonno ambassadeur amen o yaltini kam kaso o walli kam no liggirima jawdam tetano ndo waɗi feere mi hepti te mi andamo donc mbawmi yobdem tan ko innirdem kono mi anda ɗo woni mi anda ɗo heedi kono kam mam jibin mi inniram voilà justement mboɗo jogui ɗon question goto pourquoi an garɗa ko waɗde représenté Sénégal te leyɗele aduna ɗe foof goto fof waɗa représenté ko leydi mum
waya wawa gagnude probléme leydi mum saka règle probléme goto pourquoi an sa yeehi police kala to ɓalejo to woni Afrique de l'Ouest naajo yaltinat ɗum comme no minen Sénégal nawi ni te an wona ambassadeur ɗeɗon leyɗe pourquoi eyyi aɗa andi edi foof ko mbimi ko tan nane probléme humain ay neɗɗo so toñani waɗani bone par ce que min mi haalnimon ɗum nde edi ɗon arde ƴewde mbimonmi kay leydi janandi gonɗon leydi ndi koko jogui loi ji leydi ndi koko jogui réglement ji mbaɗe respecté loi ji leydi ndi leydi ndi wi yon daar kayitaji daare kayitaji leydi ndi wi kalko leydi ndi yiɗa taw loi en sali ɗum haali hoto mbaɗe kalko droit mon rokku mon mbaɗe kono son mbaɗi ko poɗɗon wadde foof on mbayi no poɗɗon waade foof kalko memi mon ma yettumi kono noon ɗon won sukaɓe daroɓe mbaɗa revendiqué mbaɗoya ko pota wadde janayi rewɓe mbaɗa affaire uji goɗɗi ko yadane loi duttoɗa jingana ɗumen eyyi mi jingata mi ɗon so ari ɗum so waɗi mi ñagoto eyyi mais ko jingata a ñaguima jingui que so neɗɗo waɗi ko haalni neɗɗo yo jaɓɓani ko kalɗa ko eyyi waɗi ko wela duttoɗa kadi kono aɗani neɗɗo juumat neɗɗo ene juuma majjere kadi ene waɗanno neɗɗo ko fotani wadde kono no wayi wade fof ɓesgu ma moƴƴuɓe nen hen bonɓe nen hen yimɓe nen hen fuyɓe nen hen kono fof ko ɓesgu ma so neɗɗo tooñi so nden ari onon nelarmi wona ko onon kewi wiide jeehe mbaɗe arrangement par ce que kanko de ko toñƴo ko baɗɗo ko fotani wadde par ce que so neɗɗo wujji mi yahatan wadde défendre gujjo so neɗɗo wonde e debbo janan mi yahatan wadde ɗum défendre par ce que waɗi ko fotani wadde mais so tawi fittade mum no heeƴi hen walla goɗɗum eyyi mbiyatmi ko mboyri cuunen Ablaye Thiaw en Sadio Sy en jeehe mbadde wajiɓe masalaha dokkeɓe hunde ɓe gaccambo hoto naggam somi andi oɗo gonal mum ɗo e leydi ndi hannde ko risque mi waɗanta feere mi daran ɗum feere no yaltiri leydi ndi hoto par ce que wonɓe gartirmi ɗo so jagganoma toon kaso mumen aduna gurdam mumen ma e kadde gurdam mumen koye kaso gonata par ce que mbaɗa gara tawa debbo janan taw joom galle mum colonel gara mbiya aɗa wonde ɗum ɗum toñangue ɓurani ɗum kono ɗum foye waade noon ko ɓesgu ngu timmuɓe nen hen ɓe timmani nen hen heddi ko noon ko mbiɗa koye Afrique de l'Ouest naɓeɓe watno ko wajiɓe wiidemi ambassadeur CEDEAO aɗa andi ɓe gara ɓe taw yimɓe joni ngala passeport tan eɓe jagga ɗumen eɓe coke kaso taw jomumen mbaɗani haydara somi ari te ko jaggi ko ɓen ɗon ɗum jaggi toon Sénégal naɓeɓe somi ari mi tawi ɗon malien mi tawi ɗon guinéen mi tawi ɗon gambien e sénégalais en taw kañumen fof ko ɗum ɗon jaggi ɗumen ɗon mi yaltinta Sénégal naɓe woppa hedde mbiya onon gandi kam ko jaggirɗon ɓe ko wona lawol d'accord koɓe ko jaggude passeport gasɗo fotani jaggude neɗɗo kayit ma waɗi expiré wadda noddu consul mum mbiya ɗum ɓesgu ma liste oɗo ngala kayitaji ɗo e balɗe tati walla ɗo e balɗe joyyi eɓe mbaɗa en règle so gonani en règle voilà ko ɗum ɗo yanata dan so nden ari minenne min daro e ɓesguji amen yo ndew ɗo poti rewde ɗum waɗi mi wawa arde e commissariat mi tawa ɗon Afrique de l'Ouest naɓe mi yaltini ɓiɓe Sénégal naɓe woppa ɗumen ɗon min nden ɗum ndeɓe jaggande e immigration hayso minen naw bottari min cooda sandwich aji min cooda ndiyam somin gaari jaggaɓe ɗon ɓe foof ko sénégalais malien guinéen foof min gaddat sandwich aji min gadda carton ngaji ndiyam min gadda foof min dokka yimɓe par ce que tawata ko lori mo ñamani jarani donc so tawi leyɗele mumen mbaɗi ko poti wadde hayru so mbaɗani ko poti wadde min ɓerdam rokkanimi mi ara mi tawa ɓinguelam no fiije gonguel mi rokka ɓinguelam ñama woppa ɓi janam min ɓerdam rokkanimi ce qui fait que somi yeehi mi tawi tan ɓiɓɓe Afrique de l'Ouest naɓe gone caɗele mbaɗe noon somi ari kewmi tan ko yaltinde kañumen foof kadi Allah ne rokkimi woni kadi somi ñaguima mboɗo rokke so yimɓe ne jogui am corse ne jogui am teddugal ene jogui am ɗum ɗo dal donc vraiment ɗum kadi je le mettais à profit pour wawde wallude ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɓiɓɓe Afrique de l'Ouest bandiraɓe etotoɓen e oɗo saaha Batouly Kane ambassadeur tellotoɗo e lawol ñamdowo immigré en dugdowo e sukaɓe ɗanniyankoɓe badde mumen peɗeli jahowo police aji jaltinowo yimɓe mo wonda ko leydi wonda ko Afrique de l'Ouest wonda ko ɓalejo wonda ko ɓiɗɗo wonda ko ɗanniyanke garɗo ƴewde ko dañ ele seul min mboɗo wawi wiide noon mo jogani ɗum humpito par ce que mi yaari koyngal mi yaari avion bandiraɓe hettotoɓen funnague e hirnague hay goto mi wiyata ɗum holmimi goto en fof ne andi komi hol on e tampere komi holli on e souffrance komi holli on e ɗanndugal komi holli on e laabi he komi holli on e police aji he kono min jii ɗum ambassadeur nene tellotoɗo yahay police tellotoɗo yahay galle noddeteɗo téléphone noto kaldateɗo jaabo ñamminowo jarnowo nawtowo mbaɗowo vérifié police ngaji ƴeewa holto yimɓe ɓe goni hol wonɓe toon e hol heddiɓe toon
ɗum ɗon Allah waɗanima ɗum adañi on fartange e nder gurdam ma ya juutde hen balɗe kadi yo Allah yoɓe jobdi moƴƴiri ko weltare mawde wonan den émission pinal e gandal garɗen ɗo hande ko ɗo e galle nene men ganda men ambassadeur men daraniɗo en jiɗɗo pulago jiɗɗo hoore mum debbo pullo jambaro debbo pullo mo yatirta caggal debbo pullo mo mawnikinaki debbo pullo belaɗo fo yetto ɗum debbo pullo belaɗo fo ñaago ɗum debbo pullo belaɗo fo haalda e mum wadda e mum connama cottumaɓe kono sa tawi omo jodde yimɓe cikkataka ala ko jagata kono so yeehi ha tiiɗi on ɓuuri tinnitade seydi kam min beltima no feewi holko mbasitoɗa sukaɓe ɓe holko mbawɗa wadde janggaɗ e nder gonka ka eyyi sukaɓe ɓe mbiyatamaɓe tan ko soɓe eɓe jalti leydi ndi eɓe jeehi nawiɓe ko yiilade noon sagar so yonti tan yiiloto kono so dañi yo artu no wonirta toon noon sa woni e leydi a waɗa respecté loi ji mumen mbaɗa respecté règle aji men kala ko haɗa ganda ɗum ɗo koko haɗa ndentoɗa ɗum kala ko lawol yamruma te aɗa andi ala luldaki diini ma mbaɗa yoɓe toppiri koye mabɓe ɓe toppiri liggueyaji mabɓe ɓe toppito diini mabɓe c'est important par ce que neɗɗo aussi ɓayri mbiɗa ka ɓi juulɗo sa a daroto darde ɓi juulɗo jibnaɗo noon so rokkimo needi rokkimo jikku rokkimo neɗɗagal a yeehi a waɗi goɗɗum firti ko jibnaɗo ma o sakkitma ko a waɗani ɗum walla a yettani jibnaɗo ma par ce que sa fasnima jibnaɗo ma ko haalanma ko a heddot hen donc mbeɗa ñaagui sukaɓeɓe yo tinne koye men yo toppita liggueyaji men woto naate kala ko ganduɗa ko lawol en añi ɗum diine en añi ɗum yooɓe ndento ɗum soɓe dañi kadi soɓe jeehi haɓe dañi capital eɓe dañi koɓe ligguiri yooɓe gartu par ce que so pewdani garani fewnude Sénégal hay goto arta ummotako caggal leydi ara fewnan en Sénégal ɓiɓɓe Sénégal naɓe tan pewdat Sénégal donc mbasiyto mabɓe tan ko ɗum mbawi wonde foof yooɓe gandu koye mabɓe ɓe toppito koye mabɓe ɓe toppito liggueyaji mabɓe ɓe toppito diine mabɓe soɓe dañi ɓe garta e leyɗele mabɓe ɗum ɗon kam ko wasiyu tengtu ɗum waɗanmi sukaɓeɓe foof vraiment mbeɗa salmina sukaɓe Brazzaville naɓe foof hay goto e mabɓe mi accani vraiment ko sukaɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɗeɓe goni fof eɓen nebbiso e maɗa andi mbeɗa haalde mabɓe min mi hewani noddude kamɓe tan nodduten ko aɗa wayi noon ɗeɓe goni fof ɗo gonmi fof eɓen noddami eɓen kumpitomi eɓen calminami eɓen ummiɗo hen ƴettude hen avion ha yetti Sénégal foof sa ari ma yaɓu ɗo koyngal Tamba Aboubacry Tamba do woni ko weeso ñande en ari ha ɗo arde joom suudu mum ari ha ɗo ala ko teddugal ngal waɗnani sukaɓe hewɓe so gari ɗo Samba oɗo Samba Sy oyo en kamɓe foof eɓen ɗo e Sénégal hande arɓe wonɓe ɗo e Sénégal e wonɓe caggal leydi ɗo hen hay ummiɓeɓe Congo jawti Amérique ha joni mbeɗen jokkodiri e mumen ɗum goni fof nen mbatte am hakkille nen duunomi mi jooɗota ɓooy tan mawɓe wuuro woto noddan mbiyam minen komin jeeyaka wuuro naggam sukaɓe amen wonɓe Congo ñaagui yomen mbaɗan duwaw joni noon min mbaɗi duwaw minen mbaɗa fatmo fiɓ andima ɗum yidde wawa ɗum ɓuurde ɓe inniri eɓe teddini vraiment ɓe nebbisima eɓe ƴeewi ala koɓe mbaɗani vraiment mbeɗa ñagonoɓe Allah balɗe juutɗe battane moƴƴe Allah humto hajuji mabɓe Allah newno gonal mabɓe toon ha Allah artiraɓe dow jaam e nder bandiraɓe mabɓe vraiment ko ɗum joguinomo ko mbeɗa haala golle majjata jomum nene sa yi ɗum temedere ambassadeur yeehi ladde yiyaka toon saka abbe ga ma yiyande mo gonduɗon to awa abbat ɗum Sénégal min wiima joni 18 consulat o mi anda noon mbiyete mi anda toɓe jeeya mi anda toɓe koɗe Dakar mi anda noɓe mbano mi meeɗa yiideɓe ko télévision jiyanmi sa yiya abbama sa yiya noddama sa yiya teddinama ka gabbinoɗo ka teddinnoɗo ka ñamminnoɗo ka jan to ɓuuri muusoɗo nde woni on ladde ko tumarankagal woni hen ko mbaɗɗa ko wonti ko weeɓani ko fartange dooma Allah hokkuma o ko gueɗal ngal ganduɗa e nder ko suɓaɓe yo jaa caggal leydi ndena ɓesguji Sénégal ana dañi hen fartange ma hay goto dañani min mboɗo wi noon nde wonno mi yiili mi yaara koyngalam mi wuur ɗum mi won hen ya juudi hen balɗe min beltima no feewi hande e oɗo ñalawma Amnata Ba a nani nde ɗo yewtere en beltima kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi beltima mbiyami tan nenam Batir ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe holko paade e nenam Batir ha mbaɗamo décoré holko ɓe paade makko haɓe gandina Sénégal naaɓe aduna moñdo holko waɗe e aduna he
sabu haala ka haalɗo ka ko haala mbatka fayida wattindi sa ko yurminade e darde makko e ɓiɓɓe fulɓe e darde makko e leydi sénégal e darde makko e leyɗele goɗɗe sa wona leydi sénégal wadde holko heddi enen ha kollenen aduna o ko o woni batule mbaɗa mo décoré ha aduna fof anda kanko o waɗama décoré ay neɗɗo so waɗi ko moƴƴi foti ko waɗnede koko moƴƴi sabu machallah min de mi andano ɗum sabu min ko kanko addi kam cuun kono mi ɓeydima weltade waɗi kam kadi belamma e coono e ko darde ma e ko a yi ala fof ka yiyani ɓiɓɓe leydi jaranma ɗum ɓiɓɓe fulɓe jaranma ɗum innama aada jaranma ɗum yo Allah yoɓe ɗum min de ñagotomi tan ko ngari ummoɗen mbaɗanen nene men décoré gandinen aduna o holko o waɗe e sénégal e holko o waɗe afrique en beltanima noon bandiraɓe fof mi weltanima hono Mboyri Thioune machallah mbiɗa wiyamo kadi yo Allah jutno balɗe makko moƴƴina battane makko saabu gurdam makko ne waɗi nafoore ko daraniɗo leñol ngol ko daraniɗo pulago ngu kala to ɓiɓɓe fulɓe goni omo yaaha omo yetto ɗon kadi ko jawdi makko o waɗata e doole makko o waɗata foof makko min kala mo ganmi yaade min wona paasa wona hayda fof ko kanko wadde amin beltomo machallah kadi machallah beltanima Pindi TV kala to wawi wonde e dunde Baba Adama eyyi pour finir ganden tan omo inira ɓiɗɗo o yeehi ha dulmaji funeɓe o noddumi ko jamma omin mborimi est ce que aɗa nabba soodi mboɗiɗi aɗa salmidam mbiminen to gonɗa o yebboɗemi dulmaji boɗemi Dakar ƴeew siftoto ɗon neɗɗo yaade ƴeewoyde neɗɗo rutto ji siftata neɗɗo ɗo ko sara wuuro kaari hen min nodda ɗum téléphone est ce que aɗani galle ma mboɗo ara toon machallah yo Allah teddide ya barka Allah inara ɗum joni pour conclure holko mbawɗa waynorade min eyyi salminde moon tan yettude moon tan vraiment yettude moon juurade moon e duwnade moon ñaganade moon Allah moƴƴere ñaganade moon Allah suturo balɗe juuɗe battan moƴƴi gonduɗo e cellal kadi Allah liggotoɗon ko eko jahaton ko Allah rokku moon hen woni waɗan moon hen barke e waɗan moon suturo vraiment jaajƴo eyyi ko ɗum duwantu moon cellal duumigal waɗan men ɗum enen kala e julɓe Allah waɗa jaam noon e leydi Sénégal waɗa hen deƴƴere waɗa hen moƴƴere Allah ha ganduɗa ko ɗum woni ko yiiloten o ko foof Allah newno ɗum par ce que onon gandi duuɓi ɗiɗi nen ɗo jewti Sénégal suuɓima lamɗo kesso addi ɗum lamɗo o kadi ko projet addi ɗum projet gadduɗo ɗum o ko projet Pastef donc ñaago tan yo Allah waddu miijoji ɗi hakkillaji ɗi waɗa jaam waɗa deƴƴere ha ko soynano ko hen e ko ɗaminano ko e oɗo projet fof belma Allah timmin ɗum e leydi Sénégal inchallah ɗum mboɗo ñaagui ɗum Allah a jarama madame l'ambassadeur minen mbiyata ndene min beltima no feewi ha ko wona seeɗa émission pinal gandal tawa ko Pindi TV en direct ɗo e galle batoli Kagna minen mbiyata nene ko ɗo garnoɗen hande wadde yewtidde makko namde e jaabuji gam hollirde hol batoli kan hol nene hol sehil Fuutankoɓe hol sehil Sénégal hol sehil Afrique woni kanko ɗum noon ko weltare mawde hande émission pinal gandal ɗo faade ara ha ɗo e galle makko ɗum ɗon wona hande fuɗɗi wona hande oto worto kadi hande ya barke Allah ina ɗum en calmini dendagal bandiraɓe toɓene oɗo saaha ɗum noon ko émission pinal gandal pawe peɗeli moon gardi ko ene laaɓi kam to jaranteɗen hande ɗo hay goto yedditaki nafoore wonde e janggude ɗemɗe men gendiji saabu ɗum ko jamanu wayloto tan noon men o arde koye wayloji kumaɗo e bindi wona kattanɗo hunde fo hande ko ma jangge hunde fo hande ko ma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagata debbo walla gorko bawɗo humtude haajuji mum e kala fannuji ndema taw ko kutortoɗo bindol jaasi fof Fuuta hande feccere mabɓe gona windoɓe ɗum kawral pelle Fuuta gam ɓamtade fafde famine dadi rendude men haare ene pooti foof doole mum jangguɓe men nani anduɓe men nani alɗuɓe men nani ɗum ko gandal ɗum ko pinal ɗum ko jiilaw ɗum ko jamragal ɗum ɗo foof enema nden pinal ala gandal ala ɗum gadimi namdadema jaltoɗon oɗon promotion gonɗon ɓeɗon yimɓe jartoɗon jiiyaɗon so darima oɗon jiiya sa haalide nane yo Allah hebbini hono ma e leñol min beltima no fewi ka moƴƴo ka jontaɗa hay gota yejjitanani haydara so wona ko aɗa hewra so wona ko donkuɗa so wona ko ganduɗa ala ko donkuɗa ala mo jejjiɗɗa ɗum noon min beltima no fewi hande oɗo kikiɗe mboɗo ñaganoma Allah moƴƴere min kadi personnellement par ce que min ko Allah waddi en a meeɗa woppudemi a meeɗa yejjiddemi kala ko hunde ne kewɗo ma noddami kalnami kala to gonɗa aɗa wiyami mboɗomi ɗo ɓiɓɓe ma ne noddami mboɗo yetta Allah mboɗo yettanma Allah kalifma Allah foof kalifma Allah nder e boowal
min beltanimama so yallah junnu gurdam ya barka Allah ene laaɗa muɗum Amin, ya ɗum noon holko mbaynotoɗa bandiraɓe eyyi hadma uddude mbeɗa ñagono tan sukaɓe men no yaaɓe coupe du monde coupe du monde exactement Sénégal Oui. Sénégal nen waɗi participé pour la troisième fois à la phase finale de la coupe du monde minen ñagonoɓe Allah woni Allah rokkaɓe soɓe mbawa ƴettude coupe ene Allah wallaɓe kam ha Sénégal yettoɗo hay leydi gotiri Afrique meeɗa yettade amin ya minen ñagonoɓe ɗum yo Allah rokkuɓe réussite et succès et coupe d'Afrique du amin monde ya o inchallah machallah eyyi ɓe beltanama dal en mbaɗe encouragé eyyi mi welti machallah en beltanima Seydi Kane nene Batule haala ma waɗi fayida haala ma yooɗi hettama famama nanoɓe nani machallah famoɓe paami kadi waɗi en kadi beelamma no feewi ko mbiyanmami ko mi yaha ha ɓooyi ɓerdam nde hecciri e haalullaji ɗi saabu darde ma nde e so wiɓe fuutankoɓe dañi hono ma ɗiɗo tata tan sen beelama en poɓat kelle machallah a wiyama yo Allah junno balɗe moƴƴina battane en machallah ɗon ndewaten calminen kala yeeɓoɓe gandanɗa hoorema ko Pindi TV kala yeeɓoɓe kadi émission men Piinal e Gandal en beltaniɓe kala to mbawi wonde ɓiɓɓe fulɓe saabu kamɓe dokki en doole kamɓe yeeɓoɓe kamɓe hettotoɓe kamɓe dokki en doole waɗi en kadi bellama machallah ɗon nde en calminen bandiraɓe foof en goppani hay goto e mi salmina kadi banam gorko hono cuun kala tolnimi ko cuun mbiyami Seydi Mboyri Seydi cuun bandiraɗo gorko tedduɗo wallahi somi jooɗimi ɗo mbeɗa haala ko Allah makko yo Allah teddinmo yo Allah yombo e darde makko e pulaar darde makko e ɓiɓɓe fulɓe e darde makko ko gandanɗa hoorema partout dans le monde o won toon jawdi makko e haalulaji makko e fofuji makko gasowaluji makko omo yaa pour fuutankoɓe pour ɓiɓɓe fulɓe daaro gona jaara yeeso yo Allah hokku en gaare min de ñimi tan garane mbaɗanen gandanɗa hoorema denɗam o décoré gandi nen ɓe aduna o ko ɗo ko ɗum o liggue e aduna e ko ɗum kadi o liggue leydi Sénégal machallah on jarama ɗum waɗama programme toto département Matam machallah inchallahu rabbi ko hen min goni ça fait joni 6 mois machallah gam waddemo décoré machallah kadi waddemo décoré no weeli ɗum kala ko kalanɗa no andimo ko kala mo nodɗa mbiɗa fof wiyata ko on gari ɗum potino wadde ɗum ko addi wallahi machallah ɗum ko weltare mawde ɗum noon banda men en beltima no feewi hande e oɗo kikiɗe on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere ya barka rasulullah indallahi ko émission Piinal e Gandal yontere fo lawol gotol e oɗo saaha taw ko en direct e Pindi TV en calmini mawɗo men Abou Diop gonɗen noon hande koye patron men Aliou Fall oɗon gandi ko on woni mo ganduɗa ko kañum kippimin toon to Pindi TV hande ko kanko hoore makko o wiyo waɗa déplacé o ara en tant que ko batude camion arata après ko on hande yeyete ko kanko hoore makko waɗata déplacé o ara gam huccodirde ma koko jogui cameraman o monsieur Sidi gorko mo Kanel e kannama wuro Djibi Dia cameraman international nokku Mamoudou Alassane Deme Bogar série Diguel min calmini min juurima yo jaam Allah hirane banda men